To bannge Sénégal ɗo, wonde mi ɓiɗɗo pullo, aha, horde ene jeyaa e cosaan pullo. Pullo o anndira horde ko gila e ɓirde kosam ngal. So ɓiraama kosam, ko ɗo kadi fendete kosam ɗam pour wattude ɗum kosam kaaɗɗam. So gayni kadi e nder kosam ɗam ene waɗi formaaji hordeji keewɗi ɗi ngannduɗaa ene waɗi goɗɗo wiyetee ko ɗoon ko forme mo ngannduɗaa wayaani ni, ko ɗoon waɗetee kosam ɗam. Yonke, so yonkaama yaltine nebam. Yaltine kadi ko nande e panna nebam fof. Aha. E horde kadi, a waawi wiide horde te a nawaani ɗum to bannge defurde ɗo. Horde ko ɗo suɓatee maaro walla ɗo suɓatee gawri. Aha, ɗo ƴettetee kadi, waɗee fof, ɗo kadi lacciri ndi yerwetee, conndi ndi. Ɗo conndi ndi waɗetee yerwee pour wonta lacciri. Ko fof ko ɗo waɗetee comme ne horde hannde culture pullo. A waawi wiide pullo, a wiyaani horde. Pullo e horde yaadata. Musidɓe, yo jam e kise woni e mooɗon. Haray mi salmini mo be kala ko woniri. Haray hannde hiɗen ka Mantova. Mantova ɗo noon hiɗen arɗo ka enteɗon Castelbelforte. Hannde ɗe woni ɗo e banndiraawo men gooto. No mi innirta on noon, Pular ngal hino njanɗi, hino yaaji, kono kadi fulɓe ɓen kadi ka wonda toon fof ko nokku gootum. Hannde meɗen fotti ɗo e banndiraawo men gooto, pullo Sénégal. En salmina mo, jonniten mo, kan kadi micro on, o haalna en ko honno inte, ko honto yori, ko honɗum woni golle makko. E hannde noon, on yi'e nde mi waɗanno on vidéo ɗo, kam mi yewti ko honɗum woni taarika horde, ko honɗum woni nafa horde. Kanko e kadi Sénégal toon, ɓe yewta en seeɗa ko honɗum e honɗum ɓe gollirta e horde. Ndaaren, si tawi enen Guinée, ma fulɓe Masina ɓe, ma Toronkeeɓe ɓe, ma si tawi fulɓe ɓe Soudan ɓe, si tawi no ɓe gollirta horde noon, enen kadi ko noon gollirten horde. Kono ko adii kon, en salmine mo, jonne mo konngol. Banndiraawo, min salminii ma. A salmitaama. O, haray innde ma e yettoode ma fii wonɓe e ndaarde ɓe? Min mbiyetee mi ko Mariama Ly, njeyaa-mi ko leydi Sénégal, jooɗiiɗo ɗo to Italia e nokku biyeteeɗo Verona. E honto e Sénégal jeyɗaa? Njeyaa-mi Sénégal ko e Fouta, kono njooɗinoo-mi ko Dakar. Dakar. Aha. Honto e Fouta Sénégal o? Fouta Tooro. Fouta Tooro. Aha. A hara musidɓe am ɓe Fouta Tooro, Matam, Tamba, ɓe Kiidigu, kala ka Fuutankeejo woniri, hara men salmini on, ɓe Kolda ɓe, men yejjitaali on. Meɗen salmina on haa hewtira ɗon Gambia on, haa hewtira ɗon telen ɓe wonno Ñooroɓe, ɓe Mauritanie ɓe, hara meɗen salmina on lanndo si ka kala ko woni ɗon, si onon e koreeji mon ko jam tan won ɗon. Menen ga ko jam tan men woni. Hara Italie ga, mi yi intervention ma on ɗo ka yoɗɗa fii horde ɗo. Ko honɗum woni an golle ma ɗe taw fii ɓe anndaa ɗe? Eyi, min mi ari ɗo ko ɓooyi, ɗo mawnumi, mi janngi ɗo, ngasnumi, après puɗɗiimi gollude. Moɗo mi ɗo golla, kono hannde mi waɗi, mi ari ɗo, moɗo jeyaa interviste mo Kadiatou Diallo, koreeji men pullo Guinée naajo waɗi en invité ɗo, ko pour haalde ko faati e culture men o, ko faati e horde. Aha. E mi yii e nder yewtere ma to, a yewti e italien ɗo seeɗa, enen fulɓe Sénégal ɓe, ko hoko gollirton horde. Min e nde mi wanno ɗo vidéo, mi yewti fulɓe Guinée ɓe, ko honno horde gollirte e amen. An kadi, aɗa waawi men leɓande seeɗa e Sénégal toon. Ko honɗum woni taarika horde, ko honɗum woni histoire muɗum, ko honɗum e honɗum horde gollirte, woni ka finata, woni naamu culture o, e woni ka senngo kadi, ka diina kadi? Ok. To bannge Sénégal ɗo, wonde mi ɓiɗɗo pullo, aha, horde ene jeyaa e cosaan pullo. Pullo o anndira horde ko gila e ɓirde kosam ngal. So ɓiraama kosam, ko ɗo kadi fendete kosam ɗam pour wattude ɗum kosam kaaɗɗam. So gayni kadi e nder kosam ɗam ene waɗi formaaji hordeji keewɗi ɗi ngannduɗaa ene waɗi goɗɗo wiyetee ko ɗoon ko forme mo ngannduɗaa wayaani ni, ko ɗoon waɗetee kosam ɗam. Yonke, so yonkaama yaltine nebam. Yaltine kadi ko nande e panna nebam fof. Aha. E horde kadi, a waawi wiide horde te a nawaani ɗum to bannge defurde ɗo. Horde ko ɗo suɓatee maaro walla ɗo suɓatee gawri. Aha, ɗo ƴettetee kadi, waɗee fof, ɗo kadi lacciri ndi yerwetee, conndi ndi. Ɗo conndi ndi waɗetee yerwee pour wonta lacciri. Ko fof ko ɗo waɗetee comme ne horde hannde culture pullo. A waawi wiide pullo, a wiyaani horde. Pullo e horde yaadata. E hara mi a yii ɗo, a yewti ɗo italien ɓe seeɗa, a sifanike men ɗo wano onon Sénégal honno gollirton ɗe. Men anndi onon kadi Sénégal to ma menen Guinée fayda fof ko golle goote ɗen gollirten ɗe. Hara an hannde ko hon sensation hombo wonan ma argol yeeso tuubakooɓe ɗo haalna ɓe e naamu maaɗa heen ko horde, ko honɗum woni nafa mum, ko hoko horde gollirte? Ko weltaare e jogaade fierté ko mbiyeten ko, parce que enen ne wonde en ɗo hannde ko hollude ma enen woni to ngummiɗen. Te en ngaraani ɗo juuɗe mehe, en ngaraani waɗde découvrir kamɓe ko ɓe njogii ko. Enen ne ken arɓe, eɗen ngardi e pine men. Ɗum ɗo ko pinal men, ɓe ngannda hannde sukaaɓe men jibinaaɓe ɗo, walla kamɓe tuubakooɓe wuurɓe ɗo, ɓe taw meeɗa yahde Afrique, tawoyde, anndoyde pour neemuuji men toon, no njooɗiriɗen toon. Holliten ɓe enen ne eɗen njogii to ngummiɗen e ko njogiɗen, wonaa ko tawruɗen ɓe ko, kamɓe tan ɓe njogii. Enen eɗen njogii ɗum ɗo ko instrument ji ɗi ngannduɗaa ko nafooje, kollen ɓe enen ne woodi to ngummiɗen, ɗum ɗo ko enen njeyi, ko ɗum ɗo kuutortoɗen, hay so ko hannde eɗen njooɗoɗen ñaamde kon su piatti, forkette e koltelli, kono horde haa hannde e galle ko sen mbaɗi ɗo lacciri e kosam, koye horde hiirta ñaamaten ɗum. Aha. Ko ɗum ɗo noon ko hannde ko weltanaade anndinde ɓe soprotto pour sukaaɓe men jibinaaɓe ɗo ɓe, ɓe dañaani possibilité wuuroyde Afrique to men. Kamɓe ne ɓe ngannda, e hay so ɓe ɗo ɓe njibinaa, ɗo ɓe njeyaa, Ko goonga, ko instrument gonɗi ɗo ɗi ɓe mbaɗata usare, kono kadi jinnaaɓe maɓɓe ɓe ne njogii instrument to ngannduɗaa so ɓe kooti janngo to Afrique to men, to Fuutaaji men, ko aɓe njogii ko ɓe ñaamri, aɓe njogii geɗe maɓɓe fina tawa maɓɓe fof. On nani ko leɓi ko, on nani ko yewti ko. No mi wirta on noon, si a teddinaali naamu ma ngun, si a teddinaali ko wonɗa ko, wata habbo goɗɗo gono ara teddinamo. Hannde hannde o yii o banndiraawo meɗen ɗo ari ɗo, ko haala italien, ɓay o jibinaama ɗo, o mawni ɗo, o ari mo weltori naamu makko ngun, mo weltori diina makko ngal, mo weltori ɗemngal makko ngal, o ari oɗo leɓi ɗo. Ko honɗum woni horde e italien? Honɗum horde gollirte? Ko honɗum woni nafa muɗum e fina tawaaji meɗen? No mi wirta on no, si enen, ko enen taw wawata sembinde haala meɗen, ko enen taw wawata sembinde naamu meɗen, enen taw wawata sembinde leñol meɗen. Awa hara mo be kala ka wontiri ka laalga aduna, hara eɗen tori mo, eɗen noddita mo, wota o yejjiti ko o woni ko, sabu si a yejjiti tan ka honno, ka heddi ko wonɗa ko, a andata ko honɗum wonoyta janngo janngo. Hara banndiraawo am, min weltani kam, min salminima, min jarnima Bersaay ko tottuɗa kam ɗo ko fii leɓidugol ɗo, e kadi wakkilaare e cuucal ngal heɓuɗa ngal arga yewtugol yewtoɓe tubakooɓe ɗo, ɓe annda naamu meɗen fof e maɓɓe, kono wona majjere maɓɓe ko ɓay en ala heɓude yimɓe leɓanaɓe haalnaɓe naamu meɗen. Hara a jarnama, meɗen kadi innama no français ɓe, meɗen encouragé ma kadi, ya ɓeydu e golle ma, wawa kadi faminde tubakooɓe hedditiɓe kadi. Hara janngo janngo si ɓe ari ka meɗen Fuuta toon, ɓe yiɗe ñaamira, ɓe yiɗe ñaama e nder horde, ɓe yiɗe waɗa lacciri e kosam, ma lacciri on no eɗe waɗa, eɗen ɓira e nder horde, hara ɓe anndu ko ɗum ɗo enen kadi finoɗen tawɗen, ko ɗum ɗo kadi woni naamuji meɗen. Haray albarka, a jarama. On jarama, on beltanama onon ene feewi. Ko wiide tan yo yimɓe ɓe mbakkilo, gandinen sukaaɓe men wonɓe ɗo ɓe, soprotutto e kamɓe italinaaɓe hannde wonɓe ɗo ɓe, ko gandinen ɓe enen eɗen jogii naamuji men, eɗen jogii ko jeyɗen. Kolliten ɓe ɗum, kamɓe ɓe ganda. Neɗɗo kadi so anda jugeato, kono sa andini ɗum, ma teddine e dow ko jogiɗa ko. On jarama. Awa, jarama, albarka ma. On jarama. Haray no mi wirta noon, remen tun, Allah sankay ɓay ko yeeso weli, en e saayi, si Allah jaɓi. Jarama. Fuuta Jallo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Fuuta Jallo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Fuuta Jallo, ko toon men.